jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bismi mon kelle gadande roɓindo jayndeji aljuma jeetati lewru novembre 2024 bismillah mon kelle gadande roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye ɓaftande caravane walla mbiyen lappol Ousmane Sonko e ɗiɗo sumgoji subaɓe dental ñande 17 lewru novembre 2024 jayde le soleil arti koye befegu kam e kewal yimɓe ɓe ganduɗa ko jabbotoɓe on ganduɗa ko Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef kono ɓe garti e Amadou Ba gartuɗo noon e wonande caggal nde laamu ngu waɗi hadde e dawgol garteɗe mbiyen to caggal leydi o arti yiide alay saago laamu ngu wawa wadde fixé e wonande to banggue coggoli to banggue wonande prix de l'arachide jayde le soleil yarti hen jayde l'évidence ɓe garti ko e o mo ganduɗa ko kay tigui woni Doro Gueye hakkude mum e Zakiullahi Sow caɗele to banggue wonande leydi ɗum noon ne wayno woppani omo ganduɗa ko colonel Cheikh Sarr hanki o wali jamma mum gaɗono toon to suudu dumbirdu jayde l'évidence arti hen jayde direct news ɓe garti koye Amadou Ba mais garde Pastef kanko Amadou Ba o arti noon e landa Pastef hollide e temo tigui ɗo wonno e lappol makko toon to zone des Niayes o arti e yiide wonande o saaha noon ɓen ɓe ganduɗa ko landa Pastef nana e koyɗe gam tigui wawde ko yiyete ko to banggue transfert d'électeur alay saago noon ɗin ɓesguji ne mbawata darade sirguinade wawde saltade ɗum o faami wonande ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa eɓenayi ɗen koyɗe e gam wawde wadde ɗum e saaha noon moɓe gandi tigui wonande polgu wodananiɓe e ɗiɗo sungoji kono ɓe garti kamɓe direct news e ko yitno noon e laamu ngu caggal nde wanno hadde e ko yitno to banggue yogay on nokkuji toɗɗaɗi to banggue wonande mahgol ɗum saabi direct news holliti ko ɓuuri ujunnaje jeetati ɓesgu leydi Sénégal naɓe gollotonoɓe ɗen golle o saaha nana e jonde tawi e gollani jayde point actu ɓe garti koye jamfoji to banggue transhumance politique to banggue dawrugol ɓe garti e Déthié Fall mo ganduɗa ko kay wonno joyoɓo e doggol Sammoussa Kaddu ganduɗa tawti landa Pastef ko nonne kadi Adjo Mbergane Kanouté kono ɓe garti e kanko colonel Cheikh Sarr mo ganduɗa wali jamma gadono toon to suudu dumbirdu nduyet jayde tribune ɓe garti koye criminalisation de l'homosexualité ɓe garti to banggue wonande katgol welitare ɓen ɓe ganduɗa ko debbati gorkati hen ɗo e nder leydi Sénégal Bougane Gueye Dany e rima ha joni kanko Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef holko saabi deƴƴere makko e on fannu kono ɓe garti e colonel Cheikh Sarr gardiɗo section de recherche mo Colobane alhaali omo ganduɗa ko Doro Gueye kamɓe Zakiullahi Sow to banggue wonande leydi hollitamo noon wonande junggo makko ana naati hen ne moddi hen tigui ɗum saabi wonande pawgol makko junggo hanki o wali to suudu dumbirdu nduyat jayde Vox Populi ɓe garti koye to banggue wonande transhumance Amadou Ba holliti e ɗi lebbi jeeɗi saabi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko landa Pastef yinoɓe wonande jaɓata kono nanata ɓen ɓe ganduɗa ko transhumant en jaɓɓota ko ɗum en holko saabi o saaha kay wonande nana ƴetta ɓen ɓe ganduɗa ko ummiɓe landaji ne tawta ɗumen ko andude tigui wonande e ɗiɗo sumgoji ɓe payi ko e yiyete ko défaite ko polgu wonande wodani ɓen ɓe ganduɗa ko opposition kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko tumaɓe ko jogorɓe tawtoyde Pastef Cheikh Oumar Anne e Ablaye Diouf Sarr yedduɓe wonande ɗin haalullaji ɗi ganduɗa jalti hanki o jayde Vox Populi arti hen jayde Walf Quotidien ɓe garti koye caravane électoral to banggue wonande oɗo campagne Anta Babacar Ngom e Rima Deƴƴal nde ɗiɗo fitinaji teskaɗi e oɗo caravane walla mbiyen e oɗo campagne nde wawata tigui accede kanko Anta Babacar Ngom o ñaguima ɓen ɓe ganduɗa ko dewriyankoɓe ɓe mbawata tende ko yete ko Deƴƴal kono ɓe garti e ouverture tawi noon ko kolol 15 ɓiwol ko non noon e oɗo biennal hanki o e gardugol kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti e wonande e ɓuure kam e wonande fayida oɗo biennal jayde las ɓe garti koye ceerno Alassane Sall gardiɗo Sénégal kese kanko ceerno Alassane Sall o arti noon o holliti yidde makko toon to bowal gendire leydi Sénégal ko addude ko yete ko abrogation ngam ko yitno noon e oɗo amnesty 2024 wawa artirede kono kadi segge seeɗe ƴewte jayde le quotidien ɓe garti koye Sonko en procureur en campagne kanko Ousmane Sonko e campagne makko ngol lappol ngol o waɗi ngam tigui yidirde ɓen ɓe ganduɗa ko yaduɓe makko ɓe teskima yiide jayde le quotidien kanko Ousmane Sonko ko fawde tumaji e haalulaji mawɗi e ɓen ɓe ganduɗa ko adversaire makko politique kono kadi ɓe garti to banggue wonande haalulaji ɗi o haalata yoytiɓe ɓen ɓe ganduɗa ko
kañumen gonno e laamu Macky Sall. Jayde Le Quotidien arti hen kono ɓe garti e ɓe ganduɗa ko kay tigi woni Amadou Ba mo ganduɗa arti to banggue wonande transfert d'électeur lande Pastef ɓe holliti ene tuumi nana eɗen koyɗe wawde wadde ɗumen. Jayde L'Observateur ɓe garti koye kanko Cheikh Sarr ko yittuno e caɗele leydi hakkude Doro Gueye PDG e omo ganduɗa ko Zakiloullahi Sow ɓe garti yiide omo ganduɗa ko Cheikh Sarr gardinoɗo section de recherche mo Colobane walijamo mum gadano toon to suudu dumbirdu ndu yette ɓe garti ene ɓuuri yajirde wonande e ɗen caɗele e hello Jayde L'Observateur kono ɓe garti e kanko Aji Bergane Kanouté mo ganduɗa tawtoyi landa Pastef moɓe kolliti ɗum ɗo de ne jogori wadde batti ɗe ganduɗa noon ko kersinide ko yettuno e dawrugol leydi Sénégal ko yettuno e transhumance. Jayde L'Éveil ɓe garti koye yettuno noon to interdiction des opérations foncières kanko horejo leydi ndi caggal holliti wonande hadde ko yettuno noon yoga e won nokkuji ɗi ganduɗa ko kañumen joofa to banggue dartinde golle mumen to ko yettuno noon e maadi to banggue BT en ƴeewoytu Jayde L'Éveil. Jayde L'Éveil ɓe garti ko yettuno noon wonande alhaali Cheikh Sarr on mo ganduɗa ko kay tigi o saaha wali jammu mum gadano toon to suudu dubirdu ɗum noon yettuno koye alhaali kanko mo ganduɗa ko Doro Gueye e Zakiloullahi Sow to caɗele leydi ɗi ganduɗa rewino hakkude mabɓe ɗum saabi kanko Cheikh Sarr ne wayno junggo makko moddude hen hawa wali jammu gadano makko toon to suudu dumbirdu kono ɓe garti e ko yettuno noon wonande interdiction des opérations foncières laamu ngu wanno hadde to banggue dartinde yoga e nokkuji toddaɗi to banggue juɓɓingol golle mbiyen maadi ɗum saabi ko ɓuuri ujunnaji jeetato suka e leydi Sénégal o saaha nana e jonde gollani kono ɓe garti kamɓe L'Éveil e ko yettuno e Amadou Ba e lappol mum campagne o arti to banggue wonande jaam kam e bamtare gendire wondude noon e ko yettuno justice sociale ɗum ɗo kala ko eɓɓoji ɗi Amadou Ba holliti nana wambi ɗum ɗon saaha ɗo yetti toon to Bowal gendire leydi Sénégal kono ɓe garti e lande Pastef toon to Dagana o saaha nana mbaɗi moɓodiral gam tigui darade o ittude omo ganduɗa ko Oumar Sarr toon to Dagana. Jayde L'Éveil arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yawo Piindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadane robindo Jaydeji subaka hande o min dokka mon aadi altine paɗo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min joga mon on jarama.